suratul bayyina, al bayyina wangaram. Bismillahir rahmanir rahim. Be inde Allah enɗowo kinnotoɗo. Lam yakunil ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina. Ɓen ɓe kufri yibgoye yimɓe deftere hawtanoɓe, ɓe laatayi ɓe fetotoɓe ha wangaram yottaɓe. Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahhara. Nulaɗo yibgoye Allah mo jangata ɗereji cenaɗi. Fiha kutubun qayyima. Hamaji bindi ɓociɗi. Wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'athumul bayyina. E ɓen ɓe dokka deftere ɓe cenditaki koyna ibgoye ɓawo ko wangaram warani ɓe. Wama umiru illa liya'budu allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyima. E ɓe umraka koyna ɓe ndewa Allah, ɓe laaɓinanoɓe mo dina miiliɓe, e ɓe ɓoca julde, e ɓe dokka jakka, e bolwa ɗum dina ɓociɗum. Innal ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya. Anduɓe en ɓe kufri yibgoye yimɓe deftere hawtanoɓe, ɓe wonan nder yite jahannama ɓe dumotoɓe nder mage. ɓe to on maɗa hamɓe sharru en tagaɗum. Innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya. Anduɓe en ɓe nuɗɗini ɓe kuwi boɗɗe, ɓe to on maɗa hamɓe hayru en tagaɗum. Jazaa'uhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Radiyallahu anhum wa radu an dhalika liman khashiya rabba. Bar jari maɓɓe haro jawmiɓe aljannaji jonde, cofiɗon dogga yibgoye lesmaji, ɓe dumotoɓe nder maji ha foroy. Allah yerdanake ɓe, ɓe gerdanake ɗum, bolwa ɗum wodani mo huli jawmum.